bandiraɓe tedduɓe heɗiyankoɓe hettiyankoɓe walla yeeɓo vision Ndjobbo TV international ayaw habride walla télévision caggal calminali ɗo enna e walla e inde hono oɗo henna télévision o joni puɗɗo kabaruji men taw koye ɗemgal hono ceerno Bachirou Tall en torima jomiraɗo joom baɗe e bawɗe on nde Allah jurnata gurnu makko ha no fewi bandiraɓe tedduɓe sikki ala ene wayno ɗiɗo dumuna fof on nani ene wayno Sénégal koko dilli Mali koko dilli Niger koko dilli Nigéria koko dilli ɓinnere nde kala koko dilli holko dillini ɗum dillini koko dillina ko woni ko dillina ko wiyete hono oɗo en jiyaɗo Allah goto e taniraɓe koddada maysilman sira sama dembali Moctar inna wiya hono ceerno El Bachirou Tall ceerno El Bachirou Tall caggal ɗo o wonno e julnude to ene hono ban jagara hollitama o ko ñande altine ɓennuɗo o to en altine ɓennuɗo wonno koye julnude nde o julni hawo gayni hawruno ko fotor koye nder ɗum noon wonande hono bad boniyankoɓe yimɓe bonɓe wayno gari jane makko walla gari ne gaddi o oto mumen ne gari oto men jolnimo guila nden hay oɗo en saaha ɗo kalten ɗo ene wayno ala hen ko yiya hen ala hen ko laɓɓinna hen ha laaɓi oɗo saaha noon tinen bandiraɓe teddo umma islam foof kamɓe foof ɓe dilli ha no fewi galle Cheikh Oumar en dilli e wonande ko wiyete hono ɓeɗo no yimɓe wiyaɓe hono dozo en sikki ala so ɗum wayama kadi ene wayno dozo en oɗo saaha ala haqqillaji moɓe goni so wona wiyete banggue fuloɓe ko ɓen ɗon ɓe mbaddata ko ɓen ɗon ɓe dangui ɓingu baba ko ɓen ɗon ɓe jiiɗi bonnide ko ɓen ɗon ɓe jiiɗi ustude ko ɓen ɗon jiiɗi bonnude kala ko wiyete hono diine l'islam e nder ɗum ɗon so neɗɗo wino bonna diine l'islam so neɗɗo wino bonna hono diine Cheikh Oumar Fouti Tall kene tampina hoɗum noon kono ala ko wawi ittude hay hunde e nder ɗum noon hollitama hay oɗon saaha caggal tugnade ko wiyete hono sokhna Aminata Bachirou Tall ene wayno kanko e hoore makko holliti en saaha nde o noddi en nde ha oɗo saaha ɗo kaalamin ɗo ene wayno ha joni taw ala ko gasi hen ni henna wonande kanko El Bachirou Tall en wayno o woni ha joni koye juuɗe yimɓe bonɓe ɓe juuɗe bad boniyankoɓe goni hono doso en ittata noon yewte hono loskoji walla enquête aji nan mbaɗe négociation ngaji wonande hono jewte lesse e dow maslahaji ƴewde oɗo saaha hol peeje poɗɗe waɗede beele kanko oɗo en hono El Bachirou Tall omo wawa yaltude tinen ganden paamen no wayno ko wiyete hono ban jagara so wiyama ban jagara sikki ala ene wayno jelorde ko diine l'islam jelorde ko Cheikh Oumar jelorde ko taniraɓe Cheikh Oumar ne wayno kankone kadi kala ko wiyete hono gueɗe Cheikh Oumar kala ko wiyete archivage kala ko wiyete musée kala ko wiyete hono gueɗe tawɗen noon gueɗe kadi ko gueɗe tumnorde ko wayno archivage uji wayno defte walla ko nandi hen e ko nandi hen wayno kanko oɗo El Bachirou Tall fofoof ene wayno waɗa koye juuɗe makko kanko jogui fof ni henna ko noon hay oɗo hen saaha entinani taw nder ɗum noon yama taw ɗo e yesso wonande hono leydi Sénégal wonande hono leydi Mali wonande lamɓe leydi Mali lamɓe leydi Sénégal lamɓe leydi Niger lamɓe leydi Nigéria lamɓe windere nde kala wonande julɓe ɗon mbawi wonde sikki ala maɓe mbawa wadde peeje fof ɓe jokkodira e hono leydi Mali soɓe jokkudira leydi Mali lamɗo Mali o walla lamɓe Mali ɓe beele ɓen ɗon mbaɗa feere jokkodira hono dozo en ɓe ɓe ganduɗa ko on kanko El Bachir koye juuɗe men woni beele ene wawa yaltinde ko wiyete e hono oɗo en jiyaɗo Allah moƴƴo Allah moƴƴi nder ɗum noon ɗeɗo ene mette ko Sénégal fof renda ɗum ɗeɗo e mette ko Mali renda ɗum ko Mali renda ko Fouta renda ko Niger renda ko Nigéria renda ko Guinée renda ko dendagal windere nde kala kañum e renda ha tenni mbiɗen joni ko wiyete hono umma islamique o sikki ala e nder ɗon hay oɗo saaha no mbiɗen ni tan enen cabbi ɗo yes yiyama ɗo e janggo walla ɓawa janggo kadi so heewi hen ken keeɓi hen ko laaɓi ene wayno ene mbawa udditade en ha ƴeewen no gueɗe ɗe jarani en bandiraɓe tedduɓe cikki noon tan ene wayno keɗɗon noon koko yowiti e hono gueɗe taw ɗon gueɗe ko gueɗe yowitiɗe hono majjere El Bachirou Tall en torima jomiraɗo joom baɗe bawɗe o nde Allah waɗa feere feññinam ko yawi e ko yacci so ɗum ɓenni bandiraɓe tedduɓe to banggue leydi Sénégal ene wayno ko yowiti e hono gueɗe taw ɗon gueɗe jowtiɗe hono Abdoulaye Elimane Dia kalaji ene wayno kankone o waɗino pottital manggal ngal pottital noon wonno ko to ene hono galle makko walla wonande hono battirde makko to ko mbiyata hono bureau ngo holko jenno sababu muɗum eɗen ko wiyete hono mouvement oɗo mouvement darani ko ɓuural e ɓamtare ha tengti to banggue ndema awa e gaynaka ene wayno kanko Abdoulaye Elimane Dia dendagal sukaɓe foof dendagal hilfaɓe hohoɓe ne wayno ɓe pottitiɗo battirde makko
makko to walla to bureau makko to wala ko tenno sababu sowona hollidi yimɓe ko wiyete hono golle ɗe e darde nde ko yoyte hono oɗo mouvement biyaɗo hono ADP tawa ala hono goɗɗo ala kon fandare muɗum wiya ko banggue politique ala koto banggue ɓamtare so wiyama noon ko wiyama hono Abdoulaye Elimane Dia Sikkela en wayno oɗon gandi hono beelu hono jinnaɗo meɗen ceerno meɗen kala meɗen e ceerno Bachirou Tall wayno ma yiiɗo ni henna nde wonno sen ƴeewi galle o kala o jiiɗa jiyata ko nate walla fortoje ko joyitiɗe hono ceerno Bachirou Tall eɓe gondi e muɗum nden noon hilifaɓe hewɓe gari hen tawtorama kaali hen ko wonande ɓamtare leydi Sénégal kono kadi ɓamtare ko banggue reedu Fouta caggal ɗo ne kadi ne wayno kanko Abdoulaye Elimane Dia o ƴetti ɗon konngol nde ƴettugol ɗo ene konngol nde yeeso hilifaɓe kala ala ko haalata so wona hollidi yimɓe ɗaɓɓude peeje ɗe o rewno haalande bandiraɓe hole peeje ɗe o rewno haw yettiɗo henna deke noon ɗum ɗon kadi sukaɓe ma won ɗum yeru ma wona ɗumen ko witewno fartangue gam janggude e wadde peeje foof hawa wawa mbawa rewde eɗo rewi ɗo henna hilifaɓe hewɓe noon keeɓi hen tawtorede guila e rewɓe ha e worɓe kamɓe foof ɓe keeɓi hen tawtorede gumaɗen ɗon noon jen ha to ene nokku biyaɗo hono hôpital Magatte Lô to noddi ko Linguére ha oɗo saaha ene wayno guila ɗen dilline ɗen guila dillinte noon ko yiyete hono bébéji walla mbiyen hono cukalon nayi ne wayno cumno kon walla ɗo cumno walla ɗo mayno tawa ala ko jeeyi sababu muɗum wonande no wiiride e no ko welsinare wona Abdoulaye Sarr haali de kono noon ko lamɓeɓe kaali ko yimɓe wonɓe ɗon ɓe caggal lesko ngo waɗa e wayno ko ɓen noon kaali kolliɗe ne wayno e caggal nde leskoji ɗi mbaɗa hollitama noon ko welsinare ni hen ɗum rewi ɗum ɗaccani ha wonande hono docteur o walla mawɗo hôpital o Abdou Sarr kañum hoore muɗum bindi ɓataki faade hoore leydi ndi wi kañum ene wayno hankkadi ko ayen wonde foof woppi wonande hono hôpital natti ardade ɗum ni henna caggal noon haɗani ɗon yimɓe hewɓe mbi alay saago rewne lawol e nder ɗum noon hollitama wonande koyti hono fedde hujjukintoɓe kala koyti hono yimɓe safroɓe en goni hono syndicat autonome des médecins e de leydi Sénégal ɓen noon mbi kañumen de ko jaɓani ɗum tan jaɓani ɗum en janggo ɗum jeeyi sababu koñumen ko jooɗo wadde hono gueddere golle ko mbiyata hono guéro ɗum jooɗo wonde ko ñande sappo e gonɗo lewru ndu gonɗen e banggue nder leydi Sénégal gam hollide metti mumen e caggal ɗum ɗon kadi ene wayno ko wiyete hono ɓeɗo en sukaɓe walla ɗiɗo tiggoji nayyi cankiɗi e nder hen muusi no fewi e kala saaha yimɓe nan dutto en kalta ɗum en caggal noon ko wiyete hono ɓeɗo en walla ndeɗo en fedde jafono wona hono syndicat autonome ene wayno kamɓene kadi ɓe kolliti hono felore mabɓe faade hono mawɗo o woni hono mawɗo mabɓe o woni Abdoulaye Diouf Sarr jaggoɗo kalfande kala ko wiyete hono cellal balli holko jeeyi sababu felore nde ɓe paane makko ɗo mbi ko kanko Abdoulaye Diouf Sarr o daranaki wiyete hôpital o daranaki wadde hen kaɓɓirɗe woni ko daranaki wadde hen kala ko wiyete hono matériel o ɗacca ha musiba waɗa ha sukaɓe canko maayo ruto ene wayno o wiya omo waɗa ko wiyete hono kaɓɓirɗe ni hen ɗesiwade hayso yettaki ɗesiwade kono annama médecin après la mort ni hen noon kamɓen ɓe kolliti oɗo saago toon erango ko waɗoɓe eran ko waɗoɓe mette ko waɗoɓe ko wiyete hono seppo gam hollide mette mabɓe nder ɗon hollitama kadi ñande sappo duɗo lewru maɓe mbadda ko wiyete hono sitting mawɗo on sitting noon mbaɗon ɗum ko to ene Linguére ha tengtita wonande hono banggue hôpital o sen gummi noon bandiraɓe tedduɓe en jaara ha toon hono Keur Massar nder leydi Sénégal wonno ko 44 o jeeyi département ala mbiyen 44 e joyi wonande hono falde kono oɗo saaha e dow yamirore hooreji ɗen ndi Alhaji Macky Sall ene wayno oɗo saaha o wonti 46 jeeyi sababu muɗum waɗande hono Keur Massar o kañum oɗo saaha ene wayno waɗama walla ko joni waɗe hono département ni hen hollitama noon won weltiɓe en ha no fewi sanne kono kadi wonɓe beltaki hen ha no fewi caggal ɗon hosen gummi holto kuccide holto paaɗen jaar ha hono to ene hono Bambilor to ene hono Bambilor ene wayno ɗon kadi haala mawko ari toon ni hen ka ɗon haala noon ko wiyede oɗo saaha ko découpage ɗum won tadigol ko wiyete hono palɗe ɗe leyɗele ɗe hakkude banggue Bambilor o e wonande hakkude muɗum e hono Sangala kam oɗo saaha ene wayno hollitama mbi ko yowiti e hono Bambilor ko ɓuuri hen hewde ko taƴete so taƴama fadete koye hono banggue commune Sangal kam ɗum noon ko ustude no fewi ko wiyete hono doole Bambilor nden noon hollitama kadi mette ɗe ko mette musɗe no fewi janggo jaam ni ɗum ɗon ma addu haala mawko gumonen ɗon jalten caggal leydi Sénégal ene won jen ha to ene hono leydi ndo leydi ko leydi Italie won Sénégal najo goto ene wayno yara ko duuɓi nogas e goho walla yarano ko duuɓi nogas e goho wiyete ko Amadou Seydi o tawa komo sanki e nder galle sehil makko mo arno salminde ni en caggal nde autopsie o waɗa
o topsi holliti wonande kanko oɗo adama seydi hay goto waɗanima ko maadi tan maadi tan ari ko mbiyata joni wono mort naturel ko maadi tan ganduɗa hoore maɗa ari kono hay hunde o waɗaka ni hen donc to ne hono leydi Italie caggal ɗo onne kadi kabaruji ma cekkitorto ko to e nayyi ono banggue Espagne to ne kadi toon Sénégal najo jaro e duuɓi capanɗe nayyi e tati ene wayno kankone o jaggama jeeyi sababu o jagga ko caggal no hollirama jogui ko ite wono drogaji omo yeeya ko ite wono drogaji bonɗi ɗi ha tengti biyete hono marijuana o ɗum ɗon so qimama ma won kadi won hakke kiloji jeegom wonande hono oɗo marijuana mo kalɗa o eyyi caggal mum wonne kadi kene won ko ujunaji jeegom e temedere capanɗe jeeɗiɗi 6370 euros ene wayno heɓama e makko walla tawa e makko ni henna tawa ɗino euros son ƴeewi hakkude billeji nogas e wonande hono buuɗi sappo ɗi ni henna ɗon tawa koye nder wakkande makko ne walla wiyen joni hono maal oto makko ni henna e caggal mum wonne kadi ene wayno woni goɗɗum tawa hen ni henna woni goɗɗum tawa hen ko wiyede ko yowiti e hono permis de conduire o ene wayno ɗum on permis de conduire o ala ɗum kanko hoorema hono oɗo Sénégal naajo caggal nde o nagga e lawol ngol contrôle routier o ɗum woni jeeyi sababu ene wayno oɗo saaha laamu fawi e makko juɗani en bandiraɓe tedduɓe ene wayno sakkiteno ko seeɗa tan jeeɗa toon leydi Congo ɗo hoyte aduna hono Félix Etienne Tshisekedi ene wayno kanko wona Congol sadi ngol Congol sadi noon ko wiyete ko hadde so wiyama hadde wiyete ko état to siège wonande kene hakke lewru o ƴeftat laamu ngu halfini kala wiyete hono yimeta e ɓoɗo yimɓe ko wonnoɓe hanki wonande hono rebelle ni henna gam addade leydi kene won hakke lewru no mbiɗen ɗo joni henna e nder ɗon kadi wona diwanuji kewɗi ene waɗi ɗon diwanuji e oɗo saaha ene wayno ko militaire uji gaddi ɗum ni henna bandiraɓe tedduɓe sago Allah sago mumen ko ɗo wonno kabaruji garanno e nde ɗon yontere tawa koye sawtowol Abdoulaye Sarr e nder ɗon noon mbiɗen dendagal bandiraɓe ha tengde ɓeygu ɓesgu Cheikh Oumar Mali Mauritanie Sénégal Niger Nigéria ha to enne hono banggue Burkina Faso e banggue umma islamique fo oɗo saaha en kamɓe foof ɓe daari dardelan wadde peeje foof ha oɗo ene jiiyaɗo Allah ceerno jignaɗo El Bachirou Tall goto tamiraɓe Cheikh Oumar e beele ene wawa yaltude woni koye juuɗe bonɓe ɓe ɓeɗen goni hono doso en ɓe bandiraɓe tedduɓe sago Allah sago moɗon o wonno o joguino en hande gam yettinde ɗo henna hono radio taw hono wonande hono télévision Ndjobbo TV sago Allah sago moɗon sawtu wonno ko Abdoulaye Sarr yo ko rewa Allah jaaɓi ɗo lewru korka hay soko lawol